Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu denɗiraɓe sakirawo moɗon Salih Hassan hande bo min gaddani on tindinore dedei ko ranani shigoɗa kala sirru maɗa fu kana shigoto ɗum nder téléphone maɗa wala keɗiɗo yi'a ɗum sai an tan. A yaha wanna ɗum kode sécurité sai an tan. Yaki fere a yi'ai a mari téléphone to ngel natta jungo an bo aɗon mari sirruji ɗi a yiɗa goɗɗo yi'a ɗi. A yiɗa goɗɗo heɗito sirru maɗa ko kuma yi'a ɗum, to diga hande ta raringol bidiyo inchallah a tammi shigago kala sirru maɗa fu wala keɗiɗo yi'a ɗum. Application ɗo banta calculator a natte shigoɗa photoji maɗa, bidiyoji maɗa, an kala sirru ɗum a yiɗa goɗɗo yi'a e téléphone maɗa fu kana a natte shigoɗa ɗum sai an tan anduɗo ɗum. Kammata a natti application ɗum banta calculator a natti piya calculator maɗa ɗum hokkuma no marɗa kaya haje fu kana. Gamma non to mi hebbinin surutu e dillenma nder bidiyo ngol ngi'en dede no kata misalorago. Yewwa hedde ko natti nder bidiyo ta eggilgo waɗa liking kana mema dow bindi boɗeji ɗo to windi subscribe kana omta kungel notification kala nde min gerɓe bidiyo. Yewwa bandiraɓe, arande mani to ha en giɗi ɗaɓɓitan application ɗo en gara e babal Google Play Store, mi tammi ko moe andi ɗum haɗo ɗum, sai min bantanini sai garen ɗo babal research sai winden calculator, mi tammi on bami bantanu giɗo windi nini. Yewwa ɗum omtan en sai garen ɗo ɗaɓɓitan application raɗɗo ɗum hanjum woni application, mi tammi on gi'i ngel application sai min dow magel bantanini, mi tammi on gi'a. Yewwa arande man to ɗum omtake ni ɗum omtanto en on gi'i calculator, log video, log photos, sai garen ɗo a tabbitina a télécharge application ɗo sai gara mbaɗa open bantanini. Yewwa arande mani ta ha a nyo'i dow open ni ɗum omtanto ma, to ɗum omtanoke sai gara ɗo to windi start to use sai mema bantanini on gi'i, sai gara ɗo mbi'a allow. Yawwa on gi joni ɗum waddani ma publicité dedei no application ɗo hutirta, sai gara ɗo dedei to windi go it sai mema ɗum bantanini. Yawwa jotta ɗum wi'a mbaɗa jei kode sécurité ɗe marɗa haje jei non no shuɗrata kala sirru maɗa fu kana. Latto to a wari an tan andi jei kode sécurité ɗen ɗon an tan andi ɗe, an tan wawata waɗa ɗe. Jotta sai gara shuɓa kala ɗe marɗa haje, amma min jotta ha mi tuɓa ko ɗema misali 1100 joni jotta ɗum fottani am sai mi wara ɗo dedei ɗo sai mi mema bantani sai mi ɓesda waɗugo 1100 sai mi mema nini. Yewwa on gi jotta ɗum waddani am ɗo dedei ƴamɗe kala misali joni on gi raɗɗum ɗo a wawi gara shuɓa je ƴamel ngol giɗɗa on gi 1 2 3 4 5 ƴamɗe ƴamete ndene badde maɗa, nde dañeɗa, nde ɗumanteɗa jotta sai ko ƴan ɗum misali on gi joni ɗiɗaɓum ɗum windi nde woni badde maɗa, nde dañeɗa sai gara ɗo an bo gokka amsa. A winda je ko marɗa haje tan dei ton to ha yeggiti kode sécurité maɗa, ton to a yeggiti ɓe gaddante ngol ƴamol ɓe jaboɗa ngol, ta a jabake ngol ni to ɓe omtante ko a yeggiti kode sécurité. Jotta min mi wawi ko mi waɗani hini kawai mi winda jotta min mi wi'a kawai ni hinne woni badde am kawai sai mi waɗani hini sai mi waɗa ɗo connect confirm on gi'i sai mi rena seɗɗa. Yewwa on gi'i ɗum waddani am go it sai mi mema dow ɗo bantani ni. Yewwa arande ma ayi ɗum waddanima jei no shigortoɗa, on gi'a kolel ɗi holla jei no shigortoɗa e kala sirru maɗa fu sai garen memen dow ni hini sai memen ɗo. Yewwa jotta on gi ɗum waddani en ɗo joni ɗo ta yiɗi a hoƴe photowol ɗoni ɗon e mbaɗangol nder téléphone maɗa, ɗo bo kala photowol maɗa gongol gallery ko bidiyo ko goɗɗum, ɗo bo kala goɗɗum document ko kuma a yiɗi kawta application fere nder suudu ndu. Jotta sai garen ɗo memen dow gallery meɗen ni misali. Yewwa on gi jotta ɗum omtani en sai garen memen ɗo.
on gi'i to en memi sey memen dow gallery ɗum yahara en nder photoji meɗen. Yowwa jotta on gi'i ɗum waddani en photoji fere jotta ngole photowol giɗmi mi suuɗa. On gi'i joni ɗum fuu kala photoji gonɗi nder téléphone am. Jotta ngole photowol giɗmi mi suuɗa, sey mi suɓta photowol gotol je ngol giɗmi mi suuɗa. Sey mi wara jotta raɗɗo photowol je ɗum misali je ngo'ol fottani am mi yiɗi mi suuɗa ngol hangol fuu e ngo'ol. Kawai ton to mari sey mi mema dow ɗo. Ɗo je to on waɗi fabre. On gi'i photoji ɗiɗi sey mi mema ni. Sey mi wara mi waɗa done. On gi'i start now. On gi'i jotta ɗo ɗum ƴama mi hutira email. On gi'i iɗum ƴama je mi hutira email kala latti to lattake wodi ndego a yahe a yeggite je passport ɗum mbaɗɗa ko kuma code sécurité ɗe mbaɗɗa jotta sey ngara kutira email ɗo on. Ta waɗi email maɗa ɗo ni to kala photoji maɗa ɗi shigiɗa fu ko goɗɗum sirru maɗa kala ɗum shigiɗa ko a yeggiti mot de passe maɗa ko kuma sécurité maɗa to ta wari a waɗi email ɗum tammi ƴaɓɓago. Yowwa a tabbitina a waɗi email maɗa jey to ton to geggitɗa jey passport maɗa ko mi wi'a code sécurité maɗa je application ɗo ɗum hokkete dama itta ɗum. Jotta on gi'i raɗɗo min jey ɗum ne email am. On gi'i jotta on gi'i raɗɗo ɗum ne email am. On gi'i mi windi email am bandi kamani hini amma a tabbitina a windi email sey mi wara mi waɗa confirm ni. On gi'i jotta sey mi wara mi waɗa go it. Yowwa a yita waɗi email maɗa ɓe turanoyte jey kodje goɗɗe sey tabbitina to ha ma email ɗum e dow wayal ngel ɓe tammi turanoma ngam sey mbaɗani ni. On gi'i raɗɗum ɗon sey ngara mbaɗa send. On gi'i sey ngara mbaɗa ɗo mbaɗa confirm. Ko bandiraɓe joni to en jahi ndaren ɗo nder gallery on gi'i photoji jey ɗi shigiɗen jey ɗi mbatude mi tammi on paami. On gi'i jotta on gi'i raɗɗo photoji jey ɗi mbatuɗen nder application ɗo. Jotta to en bitte nder gallery meɗen tagu to wari ɗaɓɓita téléphone maɗa tefa photoji ɗi yo tefe hasoma heɓtata ɗi photoji ngam tawata ɗi. Ɗo bo to nattoyi wala no heɓtira. Ta yiɗi shigoɗa goɗɗi ma a warai mema ɗo dow je ɗo to ngi'oton ta memi dow majum ɗum waddante banta ni. Ta yiɗi koƴa photowol ngol ɗoni ɗon ta ha a yiɗi ma iri koƴa photowol gongol ngol sirri a yiɗa tagu wi'ima a hoƴi ɗum photo a warai nata ɗo. Ta hoƴi photo ɗum ni non no koyruɗa ngol ta wurtake o tawata ngol e gallery kamma o tawata ngol sey nder application. To application ɗo bo to nattoyi ma ngel wodi security. Mi tammi on paami ngel wodi code sécurité o wawata o itta ɗe to o nattoyi ma o wi'atama application ɗum waddanimo biyam banta calculator tan imo wi'a biya raɗɗum ɗo calculator wala no o wawi. To lawol ɗo non tokkata mbaram. Ta yiɗi shigoɗa goɗɗi photoji ma a warai ɓesda memgo dow ɗo. On gi'i raɗɗo kala photoji fu en mbawi naftira ngo'ol hangol ma shigoɗen ngol on gi'i banta ni. On gi'i amma application ɗum mari publicité jey tallaji da yake application ɗum. Yowwa on gi'i jotta ɗo mam application photowol je ngol shigiɗe on gi'i photoji tati. To jotta ta yiɗi shigoɗa video ma hanjum ma a warai mema ɗo je video. On gi'i hanjum ma a warai mema ɗo gara ɗo gallery. On gi'i raɗɗo bidiyoji fere a suɓɓe bidiyo je ngol marɗa haje shigoɗa ngol ɗo. Amma jotta min kam wala bidiyo ma giɗmi mi shigo ɗo mi fondane on tan. Yowwa ta yiɗi shigoɗa ko goɗɗum document ko ko rarani kuje ɗo hanjum ma a warai babal ɗo natta banta ni. On gi'i ɗo mo fu kanam areji fere a natti binda je ko marɗa haje shigoɗa ɗum nder ɗo. Banta non kamma ta ha yiɗi jippina bidiyo goɗɗum ɗum marɗa haje a warai mema dow ɗo. Ayi ɗum waddanima sey ngara ɗo babal ɗo to giɗa banta please ɗum henga mema dow majum. On gi'i joni ɗo kala bidiyo ɗum binduɗa fu kana mbaɗɗa research ɗum waddante a jippini ɗum nder téléphone maɗa nder application ɗo. Ta tagu to natti nder gallery ko ɗaɓɓiti to go'oni heɓata yi'a bidiyo ɗum sey nder kuje ɗo. Raɗɗo ɗo babal bindol a warai ɗo mbawa binda ko marɗa haje kama joni a yiɗi binda goɗɗum sako ko kuma goɗɗi bindi giɗɗa binda goɗɗi bindi ɗuɗɗi a warai binda ɗiɗo ya andi bindi ɗi koƴete ko balɗe ɗiɗi ko tati ko satini a warai mbaɗani hini binda kada a warai mbaɗani hini mbaɗa good.
jotta ɗi sigake, jotta on gi raɗɗi. Kamma ta yiɗi kontinoɗa, misali a yiɗi jahango mbaɗa kontine kawai a warai nanga ni. Mi tammi on paami. On gi to ɗo seɗɗa nder ko rarani application ɗo ngel ɗon mari kuje fere. Kamma jotta ta wurtoto ni to ngel on gira ɗo application ɗo. Tagu joni to wari yoyata komin ko bantam calculator tan wawi ma hauta ɗo misali wi'a kaza ni hen itta sappo kaza on gira ɗum hokkete je no marɗa haje. Mi tammi on paami. To tagu anda an bo ta ha andi application ma ta dama a andi code security maɗa a warai mbaɗa 100 kawai ta waɗi ni a memi dow ɗo on gi application ɗo omtanake ɗum biste a wawi itta ɗum. Ayi jonta a waɗi ni a itti kuje ɗo application ɗum mari kuje fere. Mi tammi on paami. On gi jotta ɗo email meɗen ɗum mbaɗɗen on gi